Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on telanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Mo woɗon wiyeteɗo Abdoulkadir Aboubacar andiraɗo be fasaha. Yettore on to ɓen laroɓe vidéoji amin ha chaine je YouTube mana chaine wa innitiranga Fasaha TV. To alhamdulillah da to wodino ko ɓurino alhamdulillahi da en mbiyanan jawmirawo subhanahu wa ta'ala nde wala bo en kato do alhamdulillahi rabbil alamin en puɗɗiri be bismillahi en timminiran bo be alhamdulillahi be yettore to kadi bandiraɓe to en ɗonno mani nder lewru sumaye mana latino le 25 mars en créé compte meɗen jeeyi chaine Fasaha TV daga en ɗonno 0 abonnement ha en jotti gotel ha sappo ha nogas ha temere tati ha hande en jotti en cikini chaine meɗen noy en cikini 1000 abonnement be tiiɗal moɗon be ballal moɗon on waɗi ha chaine man nga cikki 1000 abonné hande le kantien hande le 18 octobre en créé le 25 mars hande bo le 18 octobre ñalomare jumɓare en getti Allah bandiraɓe en getti Allah en getto Allah kala ko marɗa haaje be anniya maɗa ha ɓernde maɗa a yiɗi gaɗa hunde majum puɗɗa nde nden bon darara gare mare pat ardi muñal banda kala ko keɓata ha duniya ɗo fu sey be muñal to muñal wala ɗum wala to muñal wala ɗum heɓatake amma alhamdulillah toni ha wodi chaine ha YouTube habdu tiiɗum be hakkilo be muñal be deɗitare a yettoto dedei ko mara haje ɗime YouTube mari haje 1000 abonnement 4000 heure de vie nden bo hunde ɗo video shot ta heɓi ɗo man ɗo ni shikenan YouTube fuɗɗa yoɓugo maɗa to alhamdulillah mi heɓi mi cikkini 1000 abonnement mi cikkini 4000 vues de heure to Allah miɗo hoddirijo takam sembe monétise dalam be hakkilo an bo kadi tiiɗu war dara darde gorko habdu tiiɗum amma keɓa ko keɓata ha YouTube to Allah lamiɗo hoddiri fondi be gueɗal maɗa dow réseaux sociaux keɓa TikTok yoɓa Facebook yoɓa YouTube yoɓa ɗuɗɗum kujeji réseau je ɗo yoɓa amma en anda to kuɗɗiren be dede ko anduren alhamdulillah mi yetti on Allah warjo on hayru duniya be alahira ɗum tiiɗal moɗon on bandiraɓe ɗum tiiɗal moɗon on partage an vidéo ji amin on likeanan amin vidéo ji amin on abonnan ta come kala nde pottuɗon be vidéo amin pat abonné ha chaine je Fasaha TV likeane amin vidéo ji amin partage bo ngam woɓɓe feere bo nafitoro e an bo toni ha wodi chaine Allah hokke sa'a ɓesdu tiiɗal dow maga kangama nga maho nga ɓango nga yetto ha dedei pellel je hani nga yetto keɓa ko keɓata maɗa be chaine maɗa je YouTube e non to Facebook marɗa page hatton bo e non to Facebook on mari page hatton bo ciiɗu a heɓan e non to TikTok bo ciiɗu a heɓan to gueɗal ɗon ɗo a heɓan be tiiɗal be muñal be deɗitare ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum wa rahmatullah partage vidéo ɗo likeane vidéo ɗo like e bo abonné ha chaine je Fasaha TV momoɗon biyeteɗo Abdoulkadir Aboubacar bisalam.